Nani noddine fana on ka kuri to. En fuɗɗoto. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: القاعدة 15: لا ضرر ولا ضرار. وهذا الأصل لفظ الحديث الذي رواه الإمام أحمد وغيره من حديث ابن عباس رضي الله عنه. والحديث كما ذكر المؤلف أخرجه الإمام أحمد وكذلك ابن ماجه وغيرهما من حديث ابن عباس ومن حديث عباد بن الصامت رضي الله عنهما. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towɗo, seniiɗo, handuɗo yetteede, yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. O mo o nuli e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaaba ɓe fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokki en kan diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴettita en e nder makka kadi. Allahumma amin. Wallifiiɗon ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo, o addi ngal tugalal ɗo, ko ngal ɗo woni 15ɓal. Wi, "La darara wala dirara." Lorra alaa, lorrindirgol alaa. Ma sincugol lorra alaa. Accugol lorra wonnooka duumo, ɗum kadi alaa. Maanaa, kono haɗa. Tawan no wooda. Kono wonaa ko haani wonde. Ngal tugalal ɗo, ngal wondi e nafoore moƴƴi. E ngal holli wonde yimɓe ɓen haanaa lorrindirgol. Wota lorru goɗɗo, e wota duumin lorra maa kan e hoore makko. Wota lorritor goɗɗo ɓay o lorrima. Maanaa woɓɓe no ini la dirara, ko yottagol lorra, yottora bonnugol. Mi maanaa jooni, si mi ƴetti o téléphone ɗo, téléphone maa mi fusi, naa yaa yottor ɗum ƴettugol téléphone an on fusa. Ko yaa yottor ɗum yoɓingol lan téléphone on. Maa mi adda téléphone goɗɗo goo wano makko. Si mi bonnaniima goɗɗum, ko yo mi yoɓutu. Wonaa yaa bonnu an kadi sifa ko mi bonnan maa kon, haray woni lorra yoɓitiraaka lorra. Woɓɓe no firri mo, "La darara wala dirara." Dirara on, wota jaɓu goɗɗo lorre. An wota lorru goɗɗo, wota jaɓu goɗɗo goo lorre, si tawi hiɗa waawi sakkaade lorra makko kan hara ka hewtaali e maa. O wi, "Wa hadha al aslu," o lasli ɗo, lasli makko on ko lafdul hadith alladhi rawahu al imamu Ahmad wa ghayruhu. Nafs, lafdul hadith on ko ni ardi. O ƴetti on ɗon lafdu, o waɗi qaida. Oɗo hadith mo Imam Ahmad filli e Ibnu Maja e woɓɓe goo, lafzu makko ko ɗum, laaɗo maaki, "La darara wala dirara." Nafsu lafz. Akhadha minhu wa ja'alahu qa'idatan. O wi, "Faddararu manfiyun shar'an." Lorra ko riiwa ɗum ka sharia. Kono laysa manfiyan waqi'iyan. Ka wonugol, ka waɗugol, riiwaaki no woodi. Kono noon sharia on no konti ɗum alaa. Haana wonde. Fala yahillu li muslimin, daganaaki julɗo, an yadurra akhahu al muslima, nde o lorrata musiɗɗo makko julɗo. O lorrira mo bi qawlin, woni ko konngol, aw fi'lin ma golle, aw sababin ma hara ko sabu. Ko ɗum waɗi, si goɗɗo jooni wujjii goɗɗo, no sella ka kanko wujjaaɗo on, o ƴetta wujjuɗo on, o naɓa o sokoya mo. No sella ka o yoɓina mo. Ko ɗum waɗi hududu keeri ɗin e ta'zirat yaggingol ngol no waɗa. Lorraygoy mo yagginaama. Si keerol waɗaama e hoore goɗɗo, o lorroto. Innaama jooni mo wujji ko e junngo ngon taƴe. Taƴugol junngo makko on ko lorra kono ko e hoore goonga. Mo yari beere ko yo focce lewru 80. Ɗum ko lorra kono ko e hoore goonga. Mo kansi goɗɗo ko yo kansiri mo zina ko yo focce lewru 80. Ɗum non kadi ko lorra kono ko e hoore goonga. Wona non non, wona non non. O wi, "Wa sawa'un kana lahu fi dhalika naw'u manfa'atin aw la." O wi daganaaki julɗo, ka o lorra musiɗɗo makko julɗo, o lorrira mo konngol makko, ma golle makko, ma o wona sabu haa on lorro harna e hoore goonga, foti non himo mari e lorrugol mo ngol noone e nafoore, ma hara o mara. No woodi woɓɓe ɓe lorrira yimɓe fii kamɓe yo ɓe heɓu nafoore maɓɓe nden. Dagaaki. Jooni, iloygol goɗɗo waddira mo e laamu ngun, laamu ngun jonna on tigi mbuuɗi. Ɓe hendo oya ɓe soka. Tawa ko e hoore tooñe. Dagaaki. Fii kala o heɓi nafoore hen. Noone woni, noone no on tigi lorriri goɗɗo e hoore tooñe, kanko o heɓi toon nafoore dagaaki. Ma hara o mara nafoore, woɓɓe no lorra woɓɓe goo, hara nafoore alaa. O wi, "Wa hadha amun fi kulli halin ala kulli ahadin." Ɗum ɗo ko hunnu ɗum e alhaaliji ɗin fow, e hoore kadi yimɓe ɓen fow. Daganaaki hay gooto e alhaali o alhaali ka o lorrata goɗɗo. Foti kanko o naftoray, foti o naftorta. Dagaaki ka o lorra hay gooto, hay gooto. Wona julɗo, wona keefeero, wota no hunni e alhaaliji ɗin fow. Wa khususan tentiniino man lahu haqqun muta'akkidun. Tentini mo tawata no mari e hoore on tigi haqqe tentuɗo. Hara on tigi no mari e hoore on tigi haqqe tentuɗo, on tigi lorra non on. Wano honno, wano hombo mari e hoore neɗɗo haqqe tentuɗo? Kal qaribi, wano ɓattondiraaɗo enɗam. Neene gooto ma, ma baaba gooto ma, ma bappa ma, ma kaawu ma, ma yaaye ma, ma yumma ma, ma ben ma, ma ɓiɓɓe ma ɓen. Lorrugol ngol fow, neɗɗo e hoore tooñe no harmi tentinii ɓee ɗo. Wal jaari ma hara ko kawtal maaɗa. On no jogii haqqe ma ya moƴƴo e makko, a yiltagol lorra o, ɗon ɗon no tenti kadi, harmugol. Wa saahibi e wondiɗɗo mo kafduɗaa golle, ma mo wonɗaa e setudude, ma mo kafduɗaa place ji, ma mo kawtirɗaa ka place. Wa nahwi ko nandi e ɓee ɗo, ɓee no jogii haqqe hertiiɗo. Telen ma, ara lorrugol ɓee ɗo no harmi. Wa yahrumu alal jaari, no harmani kawtaljo, an yadurra bi jaarihi, nde o lorrata kawtal makko. Walaw an yuhditha bi mulkihi ma yadurruhu, hay si ko o heyɗintingol e jeyateeri makko kanko, kon ko tawata lorra e kawtal makko. Bi maana, dagaaki ka waɗa huunde ka jeyɗaa ɗon, ka galle ma, tawa nden huunde ɗon nde lorra e kawtal maa ngal. Wano honɗum? Wano uddutugol fenêtre, fenêtre joltuɗo. Joltina fenêtre on, tawa, on tigi, mono rewde ka takko fenêtre ɗon, o haynoto, ko woni ka suudu kawtal makko. O yi'ay ɓe, wonɓe ka kawtal on, wonɓe ka nder galle ton ɓe. O gasa hara sonnaaɓen ton ɓe, fewndon ɓe ɓornaaki ko moƴƴi, ɓe o, ma hara ɓe wirtii ma ko wayi tawa non ɗum ɗon dagaaki. Fii kala wiyataake jooni ɓay, "Min ko ka galle an, min ko suudu an, ko min anndi ka uddita fenêtre." La, si a udditay fenêtre on tawi lorray kawtal maa ngal, dagaaki haray few. Ko imma, on fenêtre ɗon uddee few, maa ɗum townee haa tawa rewoowo ka takko fenêtre ɗon o haynataa ko yaasi. Fenêtre on wonoya dow fii ko jalbina e ka henndu rewa. Kono hara neɗɗo o yurna, o hewtata no ɓuri darnde neɗɗo. Ko non watta fii yo lorra kan iwu. Woni non, ko kawtal on tigi ɓattiɗo mo, mo o kernidi on, ma hara ko wonɗo tonin ton, ɓayno waawi jooni hara na fenêtre on, hara o yi'ata suudu kawtal makko ngal ɗon tigi no wirni, kono wonɓe tonin ton ɓe hara mo reeni. Ɗon kadi hara e fof muɗum dagaaki. O wi, "Wa kadhalika," ko non kadi, "la yahillu," dagaaki, "an yaj'ala fi turuqil muslimina wa aswaqihim ma yadurru bihim." Daganaaki kanko julɗo on, ka o waɗata, ka laawi julɓe ɓen, ma ka marcheji maɓɓe, ka ɓe fottata ɓe yeeyondira piiji, waɗugol ɗon ko lorrata ɓe, ko lorrata ɓe min akhshabin, wano leɗɗe, aw ahjarin, ma kaaƴe, aw hufarin, ma gayɗe, aw nahwi dhalika, ma ko nandi e mum. Taw addu, masalan, o hibba ɗon ñooge, ma o hibba ɗon granit, ma njaare, tawa alaa ka ɓe rewa. O udda laawol maɓɓe ngol. Ma o adda o hibba ɗon leɗɗe, tawa alaa ka ɓe feƴƴira. Ma o adda, o asa ɗon, ko empêchata ɓe, tampina ɓe, lorra ɓe, sonja ɓe, fo ara ina, ndaari, en waawata feƴƴugol ɗo hannde kadi. Udda laawi ɗin, kala laawi ɗin. No heewi woɓɓe goo, si no jogi jooni, hari enen ɗum alaa ga ɗum, kono Sénégal to aɗen anndirno ɗum. Argol si no heɓi, no mari haaju, si ko peera ma, dennabo ma, faatunde ma, ɗuma, waɗa basji ka no harmi ko lorra. Aw nahwi dhalika, ma ko nandi e muɗum. Kala wo ko lorrata, ko ɗon si ko darnugol oto muɗum ka laawol, tawa yimɓe en alaa ka feƴƴida e otoje mum, ma motoji muɗum, ma seppoɓe alaa ka rewa feƴƴa, ɗum ɗon kadi haray dagaaki. Illa ma kana fihi naf'un wa maslahatun lahum. Sina hara konko on tigi waɗi ɗon, no woodani ɓe kamɓe kawtal ngal, ma rewoɓe ɗon feƴƴa ɓen, ma ɗum wonɓe ka marché ɗon ɓen, e mari nafoore. Ko maslaha maɓɓe. Bi maana wonaa yo on tigi waɗu ko lorrata yimɓe ɓen, tentini nokkeeli ka kafa ton. Wa fil hadithi as-sahihi, no e hadis selluɗo, yani mo lorri ɗo no wayi o, no wayi kono ɗo, na e min babil mufa'ala on, o yalti. Mo lorri julɗo, har na e hoore goonga, Allah kadi yottanto julɗo on, cippina lorra e hoore oɗa. Waɗa natija min babi al-muqabala. Lorra ko o waɗi kon, Allah yoɓa mo sifa ɗum kañum kadi. Wa min ashaddi anwa'i darari, no jeya e ko ɓuri sattude, tiiɗude e nooneji lorraaji ɗi, e hoore goonga. Kama qala ta'ala, won Allah to ɗon o wi, "Wala tudarruhunna litudayyiqu alayhinna." Wota on lorruɓe dey haa ɓittinon e hoore maɓɓe. Worɓe goo, tawa ɓe faalaaka sonnaajo on. Kono ɓe faalaaka kadi accutugol sonnaajo on, ta goɗɗo goo njomboy mo. Maa hiɓe faala henndaade goɗɗum e junngo sonnaajo on. Ɓe ɓiƴa mo, ɓe ɓittina mo, ɓe sonja mo, ɓe salo mo jontude haqqeeji makko ɗin. Tawa ɓe yaarataa ka woniri fes. Ɓe jonnataa, liɓataa dépense. Si nawni, ɓe ñawndataa. Si o wowli, hay si ko welka o wowli, o ya transféré ɗum watta, wonta sonko. Mi ronkaniima ɗum. Min mi yinnimata tuggal. Awa jooni tela. Fettani mo fi wiigol tun jooni, he, si mi accitete, a jonna e lan goɗɗum. O winda bindi sattuɗi, bindi alhaali, haa debbo on janngoyade le waawa ɗi janngude. En haa anndi ko ɓe faala. Ko teŋe ko ɓe teŋirnoomi kon, ko hettugol ɗin teŋeeji. Awa jooni ɓay ko ɗum, awa ƴette teŋeeji. Awa gasi awa. Na kanko totti hoore makko. Awa min dona min jonniti. Ko kanko totti hoore makko. Ɓay na kanko totti hoore makko. Ay, ɓe lanɗo karama ko. Si mettitiimo, aw tasrihum bi ihsani. Yo accuto, o yo ooru, yo ɓortu, yaha. An a faalaaka no gasa goɗɗo no faala. A waata wondude e muɗum, woɓɓe goo no waawi wondude e muɗum few. O wi, wa qala, Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wala tumsikuhunna diraran li ta'tadu," wota on jogitor sonnaaɓe mon ɓen e hoore fota dewgal ngal tawa ko o jooɗori ɗum ko fii ɓiɓɓe makko ɓen. Ko foti ko o jooɗora sabu dewgal ngal. Ɓay dewgal ngal no weli. Ɓay dewgal ngal no yaarude no haaniri non. O jooɗo sabu ɗum kono sonnaaɓe buy no jooɗi e dewle mum tawa ko sabu hannde kadi no ŋeemini no huli tu. Tawi, taw accu, taw sirte on no kadi ɓe na, koko woowi. No gasa haali mawɓe makko ɓen, hiɓe hulɓini mo, sa etike ɗo haa aŋe on ɗon on haɓi, si Allah wonan ɗo jaɓi, min okkititama hannde kadi. Traité ɓe, waɗa mo ko ɓe faala o, ɓay jooni o suusta, o inna emi jooɗo, ɓay feere ala, on tigi fuɗɗike jiidaade, ɓay on tigi settama nokkeeli buy, ɓay mawɓe ɓen ɓe inni, ɓe kamɓe si mi wiɗo ɓe okkitirta lan. Allah subhanahu wa ta'ala wi wota en jogitorɓe dey e hoore kan lorra ɗon haa jaggiten. E resondirɓe ɓen ɗiɗo, goɗɗo e maɓɓe lorra oya fii ɓiɗɗo on. Imma neene on lorra baaba ɓiɗɗo on, sabu ɓiɗɗo on, si Allah jaɓi en huwondiray. Min kadi, ndaara tun no mettinira mo ɓernde, imma accugol haa wara luubo ɓiɗɗo on. Ma andi tan dagaaki ka lorro ɓay ko kamɓe kafi, ka goɗɗo e maɓɓe lorrir oya sabu ɓiɗɗo mo ɓe kafi on. Allah subhanahu wa ta'ala wi ka deftere makko, "La tudarra walidatun bi waladiha wala mawludun lahu bi waladihi." O wi jibinɗo on, kanko debbo on wota o lorrire ɓiɗɗo makko on. Maana moodi makko ta lorri on, o wona sabu fiyo ɓe moƴƴondir. "La yudarra katibun shahid." La windowo wala shahidun wona seedejo. Bi maana ɗo, wota ñaawowo on lorru o winduɗo. Ma wonaɗo e seedanede on, wota lorru winduɗo on, wota ɓe lorru seede o. No waawi wonde hara ɗo ko faanda, ko mabni alal majhuli, wona ko windowo on e seedejo on wota lorre. No waawi wonde hara ko kamɓe ɗon e fa'il on. La yudarra, wota lorru dey katibun windowo on, wala shahidun wona seedejo on. Wota winduɗo on lorru mo windani on, wota seedejo on lorru mo woni e seedanade on. Ɗiɗi no hiɗi selli. No waawi jooni, seedejo on, o lorra mo woni e seedanade on, o inna mo a yoɓa ilan mi sina ɗum seedoyta ko koy, na ɗum haqqe ma on bona e few. Sa yoɓaali, ma tampina mo, a haddana lan oto si mi yaha, a waɗna lan ɗum ɗo, a waɗna lan ɗum ɗo, a waɗna lan ɗum ɗo. Sonja mo, wota waɗ ɗum de. Windo on kan no waawi wiide noon, si mi winda e ɗum ɗo, a yoɓa lan hunde kaari, hunde kaari, sattina mo, tampina mo moƴƴi. Taw on tigi waɗ ɗum de. Wota kadi ñaawowo on, wota o sonju seedejo on. Ñaawowo on, ko goonga si o sikkitike seedejo on, mo waawi tefude. Ii, a wii ko kaari yeeyi kaari ndun suudu, ma on teere, ma ngal otowal. Ene, ko ñalaande honde? Nokkuure nden ko honto ɓe wonno? Ko bimbi ka ko kiikiiɗe? Koye landoy, koye ɓittinay? No waawi seedejo on hara piiji goɗɗi o yejjitino neeɓi. Kono noon kan himo anndi ngeegu ngun timmino hakkunde maɓɓe. Ko ɗum ɗo wi'a wota on tigi? Naam, haray, yani, wota ñaawowo on, ta tampin seedeɓe ɓen, sonja ɓe, ɓe inni wo tampingol ɓe, ko landagol ɓe détail hoy, détail hoy, détail hoy, e ɓittina ɓe, sonja ɓe, daruɗa, yaaruɗa, arɗo, janngo aroy, faɗɗi janngo ar. Ɗum ɗon wonaa ko haani. Si o landike ɓe, seedeɓe ɓen, ɓe wowli ko ɓe seedi kon, tawi o sikkitaaki, taw lanndo ɓe détail o hannde kadi. Ko waɗi no waawi honde hara piihoy détail hoy ko ɓe yejjitiino koy. No wiɗa non so sikkitike non, no waawi lannditaade fii no ɓernde makko nde waalora, o annda o wonɗo e seedaade ɗo ko seedi kon ko goonga makko. O wii ɗo aya ko woni ko e Suratul Bagara fayin kam kadi ko kanko watti 282. O wii yahtamilu an yakuna, ay, yahtamilu no waawi wonde an yakuna, an al fi'la mabniyun lil fa'il. No waawi wonde o fi'lu ɗo, wala yudarra, no waawi hara ko mahiiɗo e men, ko mabniyun lil ma'lumi, ma lil fa'il, hara kanko ko katibu on woni fa'il on, shahidu on. Fa yakunu katibu wa shahidu manhiyayni an mudarratihima li sahibil haqqi bi ayyi dararin yakun. Haray ɗum maana on ko honɗum wonoyta? Ko wonde o winndoowo e o seedeejo, hiɓe haɗa lorrugol jon haqqe on. E noone wo lorrugol, wota winndoowo on wii jooni, mo woni e winndande jon haqqe on, a waɗay ni, a waɗay ni, a waɗay ni, sonja mo, tampina mo. Seedeejo on kadi inna, si tawi mi seedanto mo, a warray ni, a warray ni, tampina mo. Wa yahtamilu an yakuna mabniyan lil majhul. No waawi o fi'il, hara ko mabni lil majhul. Bi maana haray, si ko non, haray fa yakunu sahibul haqqi manhiyan an mudarratihi li ahadihima. Wa kullu dhalika sahih. Si tawi en wiima ko mabni lil majhul, wala yudarru, lorrataake, katibun, winndoowo, wala shahidun, wona seede, haray ko jon haqqe on haɗa lorrugol wonɓe mo e seedanaade ma e wonɓe mo winndande ɓen. So en wii ko mabni lil ma'lum, wala yudarra katibun wala shahid, lorrata winndoowo on e seedeejo on. Si ko mabni lil majhul, lorrataake. Ɗaare kamɓe lorrata, ɗa ko kamɓe lorretee. O wii maana on no selli e noone ɗin ɗo ndi ɗino no ari. Fof mum no haɗa. Kamɓe ɗiɗo non, noone cende ɗino no haɗa. Jon goonga on, wota o lorru wonɗo e seedaade on, wota o lorru winndoowo on. Winndoowo on e seede on, ta lorru jon goonga kan. Ko ɗum ɗon woni ko raɓɓiɗi kon e mum. Wa min dhalika idraru al muwarris wal wasi. Kono no jeyaa ɗin lorraaji e roninoowo on o lorrugol. O roninoowo, idrarul muwarrisi, hada min idafati al masdar ila al fa'il. O roninoowo on ɗum ko jon jawdi ndin, maayo acca jawdi ndin on, wota o lorru. Honno o lorrirta? Ko honno roninoowo jawdi lorrirta ronooɓe? So o ƴetti o wasiyanike ronoowo go'o. Nelaaɗo maaki wonde marɗo geɓal ka ndondi on ɗon wasiyantaake. Inna Allaha qad a'ta kulla dhi haqqin haqqahu fala wasiyata li warisi. Ronoowo marɗo geɓal ka ndondi on wasiyantaake. Innen jooni goɗɗo emo mari ɓiɓɓe tato, mo mari sonnaaɓe ɗiɗo. Imo mari jooni wona million 200. O nawni, o tanƴinike nden nawnaare non o maayay. O inna jooni awa si o maayi, yo ɓe ƴettu 50 million ɓe jonna ɓiɗɗo makko kaarijo. O lorri ɓe a luttuɓe. E ɓay kadi ɗin luttuɗi ɓe senday kadi o heɓa geɓal makko ngal hikal timmi. O lorri. Ɗo ko noon e lorra wasiyanagol ronoowo. No jeyaa e lorra kan, wasiyanagol harna ronoowo kono wasiyo ɓuri tataɓal jawdi mum ndin. Ɓuri tataɓal jawdi ndin, ko hatti ko wasiyetee kon ko ka tataɓal. Nde wonno Sa'ad ibn Abi Waqqas, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yahuno ndaarugol mo, tawi mo nawni, nawnaare, o tanƴino lutta e mayre. O wi'i, "Nelaaɗo, ko mi mari ko jiwoy ɗiɗoy pet. Jooni mi faala, ndi jawdi am mi wasiyo ndi, mi okkitira ndi anndi." Nelaaɗo maaki, "Tawat ɗum de." O wi'i, "Jooni am mi waɗa e feccere nden." O wi'i, "E feccere no ɗuuɗi." O wi'i, "Am mi waɗu tataɓal." O maaki, "Tataɓal? Tataɓal? Hay tataɓal no ɗuuɗi. Idan, si o wasiike jooni on fecciri jawdi makko ndin, o lorri ronooɓe ɓen. Ɗon ko noone roninoowo on lorrugol ronooɓe ɓen. No jeyaa e muuɗum, on tigi accutugol ronoowo goo, wano ɓeyngu makko goo, so wonaa noonaare o anndi, o tanƴinike nde ɗo o lutta e mayre, debbo makko mo añi on, o inna, "Awa, hajja kaari, mi seerii mo, mi accitii mo, naa ɓeyngu an nani, mi waɗii on seedeeɓe." Tawa ko fii wota o ronu mo. Ɗo, karamokooɓe ɓen no wi'i, ɗum ɗon ƴettataake. Hatta si o maayi, o lutti e nden nawnaare ɗon, on hajja kaariijo ronay mo. Mu'amalatan lahu bi naqidi qasdihi, fii yo huuwondir e makko ko luutondiri e ko o anndii kon. E annuye makko bonɗo on, hara on ɗon gollitiraaka hannde kadi, hara o hetta annuye makko bonɗo on. No jeyaa e lorrugol ka wasiye, ka ronugol, e naadugol ronoowo tawa ko fii tun ɓiƴugol ronooɓe ɓen. Wonugo jooni haa nawna nawnaare mbaru. No mari sonnaajo gooto, kono o yiɗaa on sonnaajo ɗon. O wi'a o jombu goɗɗo ɗo yande. O watto e makko ɗon, ɓe senda jeertaɓal ngal. O rona, yani, jombugol wonɗo e nawnaare mayde, nawnaare mbaru. On na haajaaka e sonnaajo. Waawataa dakumitaade e sonnaajo. Kono fii tun, ɓiƴugol ɓeya, on ɗon o jomba mo, jooni woni oo ɗo ko ɓeyngu makko. O lorri ɓeya. Maa qirrito ɓiɗɗo mo jeya, ena oo ɗo kadi ɗo ko ɓiɗɗo am. Ko onon e makko fof, tawa wonaa ɓiɗɗo makko. Ɗum ɗo fof ko noone e lorrugol ronooɓe ɓen, yani ko min idraril muwarris. Ko roninoowo on no lorrude ronooɓe ɓen, ko waɗi mo ɗuytande ɓe geɓal maɓɓe ngal. Wal muusi, ko non wasiyotoo ɗon, si on tino wasiyaade, o ƴetti fayda jawdi ndin fof, o wasiyanike ɗum woɓɓe goo, o acci siɓɓe makko ɓen e ronooɓe mo ɓen. Qala ta'ala, to ɗo ko wi'i fii ɗum ɗo, "Min ba'di wasiyatin yusa biha aw daynin ghayra mudar, wasiyatan min Allah." O wi'i ɗum ɗo, "Min ba'di wasiyatin", ɓaawo wasiye, "yusa biha", wasiyeteeɗo, "aw daynin", maa ñamaande, ñawlanoonde yoɓeteende. On tumaati, ko ɗon geɓe wowlaaɗe ɗen fii ronooɓe mo ɓe yo hendo, ko on tumaati ɗen geɓe ɗon ɗe sendete. Yani geɓe sendugol jawdi faati ɗo, ko tuma taho, ko fereeji makko ɗin, so tawi no hatonjini fere fii surrugol, ko tuma ɗon no itta haa gayna. Ñamaale ko o ñawli kon, tawa o waɗi tiginde e muɗum, ɗum ɗon itta. Ñamaale ɗin nani ene kadi itta, wasiyeeji ɗin itta, ko on tuma ɗon ronooɓe ronata. O wi kono ghayra mudarrin, hara na o lorrinɗo wasiye. Lorringol wasiye o, e wi ko imma wasiya ko ronoowo, ma wasiya ko ɓuri tataɓal, ma ɗum naadugol mo gastaano ronugol, watta mo e ronooɓe, ma yaltina wonnooɓe ronugol ngol, e no wirde ni yaltina mo hiila alhaali. Fa kullu dararin, taban o aaya ɗo, ko woni ko Suratul Nisaa, kanko watti 12. Fa kullu dararin, kala lorra, awsalahu ila muslimin, o hewtini mo julɗo, aw ghayrihi, ma o hewtini lorra on mo wonaa julɗo, bi ghayri haqqin, hara na e hoore goonga, fa huwa muharramun, ɗum no harmi, dakhilun, no naati, fi hadha al asli, e on asli ɗo. Kala lorra mo neɗɗo on memini ɗum neɗɗo julɗo, ma neɗɗo mo wonaa julɗo, tawa na e hoore goonga o lorriri mo, haray ɗum no harmi, no naati e o lasli ɗo. Wa kama anna al abda manhiyun ani darari wal idrar, wano woniri non jiyaaɗo on no haɗa lorrugol e jaɓugol lorra ma duumingol lorra, fa innahu ma'murun bil ihsani li kulli insanin. Awa kadi ngoya sengo to himo yamira moƴƴagol e kala neɗɗo. Ɓay ngo sengo ɗo en tawi neɗɗo on no haɗa lorrugol wonɗo wo wonɗo harana e hoore goonga. Tooñugol mo lorra mo no harmi, no haɗa. Ko non kadi neɗɗo on no yamiraa, no rerɗinaa, no noddaa, no jeejaa, yo nafu yimɓe ɓen fof. Bal accu wurin haynaa yimɓe ɓen, li kulli dhi ruhin, kala ko mari wonkii. Hay kulle ɗen, hay colli ɗin. Bi ayyi ihsani yakunu, kala wo moƴƴere nde on tigi, nde laatotoonde, kala kun piihun ɗon ko kun hatonjini e moƴƴeede e muɗum. Neɗɗo no yamiraa yo moƴƴo e yimɓe ɓen, yo moƴƴo e kulle ɗen fuu. Taban kulle ɗe lorrataa ɗen. Wa darajatul ihsani mutafawitatun. O wi noon martaba, daraja moƴƴingol ngol no ɓurdi. Ka darajatil isaati, wano darajaaji bonnugol ngol kadi ɓurdiri noon. Boneeji ɗin no ɓurdi. Woni boneeji hakindiiɗi, no woodi mawɗi, no woodi tosooki. Moƴƴereeji kadi no woodi mawɗi, no woodi fanɗuɗi, no woodi hakindiiɗi. Qala ta'ala, Allah towɗo o wi, fii hollugol en wonde moƴƴagol e tagoore nden ko en yamiraaɓe ɗum, "Inna Allaha yuhibbul muhsinin." Allah no yiɗi moƴƴinooɓe ɓen. Inna Allaha, tabiti wonde Allah, yuhibbul muhsinin, himo yiɗi moƴƴinooɓe ɓen. Moƴƴingol ngol ko waɗangol yimɓe ɓen ko nafata ɓe, waɗana ɓe ko welata ɓe, pottina e maɓɓe ko lorrata kon. O aya ko surtu Bakara woni, kanko watti 195. Wa sahha anhu, selli e makko kanko Nelaaɗo kadi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, annahu qala, wonde o maaki, "Inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in." Tabiti wonde Allah towɗo on o windi moƴƴagol ngol, moƴƴere nden e kala huunde. O windi, o farli piiji ɗin fof yo waɗe no moƴƴiri. Moƴƴingol e piiji ɗin fof Allah farli ɗum. O wi, "Fa idha qataltum, si on waray, fa ahsinul qitlata, moƴƴine warngo ngon, warire no moƴƴiri. Wa idha dhabahtum, si on hirsay, fa ahsinu dhibhata, moƴƴine kirse ɗen, hirsiron no moƴƴiri. Wal yuhidda ahadukum," o yewti en non ko honno goɗɗo hirsirta no moƴƴiri. O wi, "Wal yuhidda ahadukum shafratahu," goɗɗo e moɗon yo laggo laɓi ki o hirsirta kin haa ki wela. "Wal yurih dhabihatahu," yo fowtin ko o hirsata kon, yo fowtin e daabe mo woni hirsude on. Si laɓi kin no weli, taƴay ko haani taƴude kon, ɗum ko konondol ngol e wadajuuji ɗin ɗiɗi e holguumu on, ɗum taƴa ɗum ɗon heña, maaya heña ɓutta, ɓuttini. Kono si on tigi hirsiri mettuki, kursu, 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 o gerto ɗon haa ɗum aata, ɗum piti pitino ɗon haa fuɗɗito kadi, lettay maayoya e hoore karan. O hadis ɗo, Imam Muslim o yaltini mo ka Sahih makko. Min hadis Shaddad ibn Ausin, hadis mo Shaddad ibn Aus filli. Fa amara, Nelaɗo yamiri bil ihsani, moƴƴingol ngol, hatta fi ishaqi al nufusi, hay ittugol wonkiji ɗin. Hay ka ittugol wonkiji, Nelaɗo yamiri yon tigi moƴƴin. No woodi no wonki ittirte no kaaniri, no wondiri e tilfere, no woodi no ko ittirte hara fowtere, no woodi e muɗum hara no moƴƴi. O wi on tigi yo suɓo ittirgol wonki kin hara no moƴƴiri non. Hara o tampinaali kullun kun. Fii kala, tawti no o ɓay maayay woni, no mi wariri wo. O warir no moƴƴiri non. Taban no ittintinna, no woodi ko ittintinna e nder o qaida ɗo. Wano jooni ka qisas ka yottagol. Yottagol. Jooni inne goɗɗo wara goɗɗo, o warira mo honno? Taƴugol mo teral teral. Taƴa junngo makko ngo. O wiya letto ɗon haa wona wa leereji tati nayi. O taƴoya kadi koyngal ngala. O gerto ɗon kadi, o piti pitinno ɗon haa o wulla ɗon haa o yiltoyo. O taƴoya ngoya junngo. O gerto ɗon kadi, o piti pitinno ɗon, o piɗɗo ɗon haa o taƴoya nowru ndun. Gerda mo non haa ñalla nga fara mo, tilfa mo ɗon. Gasa balɗe ɗiɗi, si o yamaaya. Jooni non, nanngen o waɗɗo ɗum ɗo, o ñaawe. Haa sharia on wi'a jooni o ko yo warte. Hono wartorten mo? Sen ƴetti oo ɗoo hadis, Allah farli moƴƴingol ngol e piiji ɗin fow, si on waray moƴƴinee warngo ngon. Moƴƴingol warngo makko ngon, tawa ko soppirgol mo kaafa, caf, nde wootere o maaya. Ko ɗum ɗum watten, kaa ko yen watto mo sifa ko wanno oya kon. Taƴen junngo makko ngon, habboɗen haa, taƴen ngal koyngal, habboɗen haa, waɗen non, gerden no o gerduno non oya, ɓay ko qisas wiya. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Kutiba alaykumul qisasu fil qatla", farlaama e hoore mooɗon, e njottiigu ngun ka waraaɓe. Njottiigu ko wattugol no oya waɗiri non. Ɗo karama ko ɓen no waɗi konngol ɗiɗi, woɓɓe inni wartagol warɗo ko kaafa tun. No o wariri oya wo, si o lettuno mo haa o wariri mo, o taƴiri mo kucun kucun, maa o sunnuno mo, maa ɗum o yooluno mo, maa ɗum o ñamminno mo poison, maa ɗum ko o bakindirno mo e mboddi ndi soppi mo, maa ko e ka piyowi, waɗa, o bugii mo ton, o ombi baafal ngal ngi ñaami mo. Ɓe wi no waɗira o, no waɗira, no waɗiri o, no waɗiri. Enen, ka wartagol mo, ko kaafa kan tun. Woɓɓe goo inni ko wiyetee yottagol, ko wattugol no oya waɗiri non. Buy yaari wano ɗon, ɗum ɗo ko ko ittintinna e o qaa'ida ɗo, o yalti ɗon, o yaltiri dalil. Ɓay Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Kutiba alaykumul qisasu fil qatla." Qisasu on ko yottagol. Ko no waɗiri non, ko non kan kadi, ko ɗum woni adlu, ko ɗum woni nunɗal ngal. Ɓe wi, no yalti ɗon kadi, no ittintinna e on ɗon hadis, rajimagol waɗɗu zina. Si goɗɗo waɗi zina, yen asu ngayka haa ka keeci makko, joɗɗinen mo ton, watten leydi, bugoɗen mo ɗon kaaƴe, fip. Uy, watta kadi wonde ko fip, ɓe ana to, ɓe ana to, woɓɓe fuɗɗa ka hoore, woɓɓe ka ɓernde, woɓɓe ka ɗuma, haa o maaya. Ɗum ɗon no neeɓi. Est-ce que ɗon ko warngo moƴƴo? Hii, ko warngo moƴƴo ko waɗi. Sharia on kañum ko non wiiri. Ɓay tun ko o wiiɗo ɗa, so on waray moƴƴine warngo ngon. Kanko inni oo ɗo ko nii warirte. Haray moƴƴingol warngo ngon ko waɗugol no wiiri non. E kadi woɓɓe goo no yaltintinno e ton hikma goɗɗo goo. Ɓe inni zina, maanaa si gorko e debbo no yiidude, maniyu on, wani, dakamme on, hay leeɓi ɗin heɓay dakamme on. Ɓanndu ndun fof ndu siwray, fof ndu heɓay welo welo on. Yo non ɓay ndu fof ndu heɓi welo welo on, wuli wuli on kadi ndu fof yo ndu heɓu. Ko ɗum yo fiɗe kaaƴe ɗen no ka hoore, ka becce, ka ɓernde, ka juuɗe, ka nokkeel ɗin fof. Ɓay toon fof ko heɓuno welo welo on, wuli wuli on kadi yo heɓu fof, ko ɗon woni nunɗal ngal. Idan, ɗon ɗo bi maana, "Ida qataltum fa ahsinu qitla", si on waray moƴƴine warngo ngon, ko yo on addu warngo ngon no sharia on wiiri non. Ɗon haray maana on tamam, jiddan, jiddan, jiddan. Idan, khulasatul qawli, ko raɓɓiɗi kon e o qaida ɗo, o qaida ɗo ko holli en ngal tugalal ɗo, o lasli ɗo, ko wonde tooñe ɗen no harmi hakkunde yimɓe ɓen. No ari daliiji muɗum, Allah subhanahu wa ta'ala no wi'i e hadis qudusi, "Ya ibadi, inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu baynakum muharraman fala tadhalamu." Onon, jiyaaɓe an, min mi harmini tooñugol ngol e hoore an. Mi waɗi tooñe ɗen kadi hakkunde mon no harmi. Taw on tooñindirde. Idan, lorra kan wonaa yo goɗɗo waɗu lorru goɗɗo e hoore tooñe. Hay si non lorra kan ko on tigi lorrini mo kon, ko haanno waɗde, kono ɓay ɗon ɗon yaltintinno e lorra, haray dagaaki hannde kadi. No wiirɗen non, e ka suudu ma, a waawi waɗde ton ko faalɗaa o. Kono non, ko si tawi a lorrataa kawtal ma ngal. Ko ɗum ɗon woni ko raɓɓiɗi kon. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamu en diina kan faamu selluɗo. O arsika en kadi gollitirgol ko faamuɗen kon, o jaɓana en ko wonno e gollude kon. o yaafo en kon ɗum e fajjude ko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Jazakumullahu khairan wa ahsanallahu ilaykum. Hay mi jarnama yo tan kaw, min toron Allah subhanahu wa ta'ala, yo weltano, hay yo ka ɓeydu moƴƴe, Amin. Ɓe tawata e wawde hoore meɗen. Amin. Nam siɓɓe julɓe tedduɓe wonɓe heɗaade e wonɓe daade toon saa'i ɗo. Haray hannde kay, nde ɗo asaweere ɗo wonɗen e nde ɗo karno koɗo meɗen, tawɗen fof meɗen hiɗen ngeliɓe, naakateeɓe docteur Mouhamadou Wuri Bay, hafizahullah. Haray ɓe jokkitani en nde ɗo deftere wiyeteende Jamiu Sharh Al Qawaid Fiqhiyya. Haray hannde hiɗen e darsu 29 on. Haray woni ɓangidirante noon musidɓe men kala hatonjinneɓe feƴƴu ɗum fof ne wayi ɗo awɗi henndaade ka YouTube. Si ɓe ko YouTube ɓe waɗi docteur Mouhamadou Wuri Bay e français, ɓe waawa yi'ugol e chaîne YouTube on, ma ɗum ka Telegram. To Telegram kanal ngal no waɗa e kanal ɗum tawo ngal mooɓi defte ko woni jannde kon fof. Si ɓe waɗi docteur no abrégé tene français ɗum de, ɓe waɗi 223 hara bindi ɗo jogo dewi, ɓe yi'ay ngal ɗon kanal, si ɓe naati e ngal ɗon, nde ɗo deftere kay wonna ɗum e dossier, si ɓe njokki on, ɓe waawa hende goɗɗi on ɗon e defte heddi ɗen fof. Ko woni noon kadi ka site internet maɓɓe e ka application. Haɗa on ngeli o ɗo programme ɓe ƴettani mo balɗe ɗiɗi e nder yontere nden, ɗum woni asewe e talaata. Haray si tawi woni ganto yanaɓe ɓe, e senoto ɗo ɓe jokkitana en ɗiɗo programme ji, haray, à partir de 14h heure GMT. Haray, docteur, ko min ganda ko tan. Musidɗo, ɗon ɗo jaabaka siga muɗum seeɗa, kono ɗingal serti seeɗa e woɓɓe. Watta. Yunna balɗe ɗen wonde e cellal duumingal. Innahu jalla wa ala wali zalika wal qadiru alayh. Haray so ɓe yawti, miɗo ɗaɓɓira ɓe ɗon, masala ko yowndiri e sonnaajo mo tawata, okkitiraaɗo, wonɗo e dewgal muɗum ko duumi, okkitiranooɗo ka dewgal ka woni ɗon, sabu, diina kan, tawde hari gorko on no yiira gollitirgol Qur'aana e Sunna. Ɓe wondi noon haa tawi tigi no woodi ko gorko on, soomodi ko tawata, feeñanaano men law. Menen okkitirɓe on noon sonnaajo ɓen no jeyaa e ɗum, drogagol kañum gorko on. E ellaaji goɗɗi goo ɗi tawata, sariya no newnani sonnaajo on ko o torto hoore makko. Mi addani on misal muɗum, no jeyaa e ƴettugol drogue ko gorko on anndiraa ko tawata ko ko duumodi e muɗum hari ado o ƴettude mo. Kono nde sonnaajo on okkitirte hari sonnaajo on anndaa, yimɓe sonnaajo on anndaa. Jooni noon ɗum ɗon feeñi. Sonnaajo on, wulliti, yewta, yewta, ndaara no gorko on accira. Tigi accugol ngol, newaaki sengo, hay si tawi woni himo yiɗi. Jooni noon tippude e ɗum, sonnaajo on wondude e yimɓe mum, men torti, sonnaajo on e juuɗe on noon gorko. Haray kañum gorko on, o wi'i o jooɗitata. Watti noon kadi kañum gorko on no wi'e fayda o alaa famille, o alaa neene, o alaa baaba, o alaa koto, o alaa tigi siɗɗo hiɓɓuɗo mo tawata, waawete jooɗodeede yewte, yewta mo wooda ko wattani yili. Haray ko noon alhaali gorko woni ko sifoode. Jooni haray lanndal ngal, ko honno ngal dewgal ɗum waawata helirde ka sariya joomi meɗen hara, sonnaajo on e yimɓe mum ɓen yanaali e sariya on, haray ko ɗum ɗo woni lanndal ngal. Jazakumullahu khairan wa baraka fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray, lanndal ngal ɗo ko sonnaajo okkitira ka gorko, feññinɗo wonde haray ko neɗɗo diina, neɗɗo feewɗo, jaka tawi no woodi toon ayibe mo sonnaajo on e siɓɓe mum ɓen annda, wonde ko o dorogotooɗo, kanko gorko on ko ƴettayɗo dorogo. O jombi sonnaajo on, ɓe wondoyi, feeñoyi noon, o anndi, ɓe anndi jaka ko dorogotooɗo, sonnaajo on ƴetti haa fii no accira, kono o wi o accata. Ani hippaali accugol. Sonnaajo on noon wi wondata e makko e hoore, imo on situation ɗon ko ƴettayɗo dorogo. On, o wi jooni o, sonnaajo on e mawɓe mum ɓen, e yimɓe mum ɓen, ɓe torti sonnaajo on e juuɗe o gorko, gorko wi jooni tata. Ɗon noon, no ɓe wiiri ɗo ni, gorko on fayda o mara famille kelɗuɗo. Wona yum makko e ben makko, ɓen fof wuura, mara kotiraaɓe, o mara gorol ko kelɗi kon. Alaa hallideteeɓe. Lanndii noon jooni ko honno oo ɗoo sonnaajo sortorta e juuɗe oo ɗoo ngal dewgal ɗoo. Dewgal ngal selliino, ko honno ngal ɗoo ngal bonirta kadi? Hannde kadi ɓay sonnaajo on faalaaka wondugol e makko hannde kadi e o alhaali makko ɗoo. O anndaa neɗɗo so o bonnoyi hakkil makko kin, so o bonni goɗɗum goo, haray naa ko juhi. Si hakkil boni, joom mum bonnay piiji goɗɗi goo. Ɗoo haray, o mi yahu ka laamu. Ɓe yahu laamu ngun hela dewgal ngal. Sella, si fa o situation ɗoo, no sellana justice on, ka ɓe winda jooni, ɓe sendi kaari e kaari, ɓe heli dewgal ngal. Gendarmerie on kadi no waawi waɗde ɗum. Police on kadi no waawi waɗde. Ka mairie kadi ɓe waawi waɗde. Telen ko yowndi e laamu ngun, laamu ngun ɓe waawi, si ɓen ɗon senngo e cenɗe laamu ɗen, ka on tigi yahi wo, ɓe windi kaydi wonde ɓay ko ni situation on wayi, ɓe anndi ko goonga, oo ɗoo ko dorogotooɗo. Ɓe wi jooni menen min jaɓiti o sonnaajo ɗo e juuɗe o gorko wiyeteeɗo ni, min newni jooni yo naatu e edda, si edda on timmi, min newni yo okkitire nokku goo. Haray ñaari ɓorti, haray ko noon ɓe gerta, inchallah. Wa billahi tawfiq. Nan ko barakallahu fikum. Assalamu aleykum. Yàlla ɗum e ngal lanndal ɗo. Lanndito ɗum to ɗum gootum. Jooni noon, si tawi woni ɓa ko ɓuri heewde, kono noon gelo ɗon noon, ko si wano kaydi mariage no woodi, danɗini laamuuji ɗin, kenen goo si ɓe ukkito e muɗum. Jooni noon, si tawi ɗum ɗon alaano? Eyi, wonde ɓe ukkitode, hay si kaydi mariage alaa, si seede ɓe yehi, ɓe seedike wonde o ko ɓeyngu o, kono himo traitirde mo ni, mo waɗde sifa ni, ko ni sifa ni wayi. No woodi nokkeeli goo, ɓe tena en compte ɗum ɗon, ɓe winda jooni a wara e menen, min heli dewgal ngal hakkunde maɓɓe, jooni min liberi debbo on, no waawi wonde. So en farli jooni ɗum ɗon fof, ɓe ronki, ɓe falliroyi ɗin ɗon fof, ɓe ronku fes. Tawi le gorko on accaali dorogagol few, yo ɓe eto haa teŋe ko wannoo kon, ɓe eto ɗum hewta e juuɗe makko, maa juuɗe siɓɓe makko ɓen, ɓe du'ondira. Waɗa hulu, waɗa hulu, hulu ijibari yani. Hulu ijibari, karamokooɓe goo no jaɓi wonde, hay si gorko on jaɓa, si tawi ko on alhaali ɗon wayi, ɓay ko jannguɗen ɗo kon, la darara wala dirara. Wonaa yo on tigi lorru, wonaa on tigi jaɓu lorrugol. Qaayida goɗɗo goo wi, "Ad-dararu yuzal", lorra ko yo itte. Jooni noon alaa no lorra kan ittire, si wonaa ɓe sende. Ɗon haray yo ɓe sendire e on alhaali ɗon, wa billahi tawfiq. Ko hekkitotoo ɗon woɓɓe e fiqal ngal lanndal ɗo, si ari kadi e lannda, e lanndo laamu noon o, hay si tawi woni ko laamu wonaa leyɗeele ɓeya ɓen to maa ɗum. Wallahi ko haani kon ko laamu julɓe ɓen. Si tawi jooni ko laamu, ko yimɓe ko tawata wonaa julɓe, no woodi karamokooɓe goo wiiɓe association ji l'islam wonɗi toon ɗi. Ɓen no waawi lontaade, ɓen no waawi helde dewle ɗen. No waawi lontaade. Sinda ɓen ɗon edi e justice ji ɗi tawata wonaa julɓe few woni e ñaawirde. Si tawi noon ɗum ɗon kadi alaa, maa si ɓen ɗon, si ko ɓen ɗon jooni ko masalan ko jaaliya, ko ressortissant ɓe, association ressortissant, ma association islamique, ko ɓen ɗon, si tawi ko ɓen ɗon, si ɓe wii ɓe heli dewgal ngal no gasa ɗum wonoya problème, gorko on porta plainte contre maɓɓe. Ɗum jooni haray ɓe yahoy ɗin laamuuji toon, ɗin ɗon laamuuji kadi ɓe wiya kamɓe kadi ɓe heli dewgal ngal. Watto ɗon noon association ji julɓe ɓen, wonɓe ɗon ɓen, ɓen noon kadi inna menen no min yiiri ɗo ni, haray meɗen yii wonde debbo yo jooɗo edda, menen meɗen yii dewgal ngal, min bonni ngal. E wona cenɗe ɗi ɗino, telen ka luwa e ka telen ka sharia islamique. Naam. Naam, so docteur, hay min jarnii, mi weltanii kon, haray ko ɗo wonɗen e daraade hannde, kala ko ɗum pooɗi ko moƴƴa. Haray musidɓe, ko ɗo wonɗen e daraade hannde, haray min inna on en e talaata, si ko ɗum Allah ko moyi, min dara ɗo, min assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam.